18h fayi hojmaji capanɗe nayyi e jeetati ɓoyata capannayyi e jeenayyi ko ɗon natanten ko robindo diaydeji leydi Sénégal to banggue radio to banggue télévision sikki ala gadortoɗen walla mbiyen ni ko adi keɗen kaala e hunde dokkata elage base konngol nde tawno kanko hemnata hen jayde ɗi elage base aɗa tiime jayde sappo hol jayde puɗɗortoɗen e oɗo subaka ko noon Amadou Moussa hol haade min fuɗɗirade hay jayde wotere alay saago ganden holliɗi dawri ko noon jayde ɗe kala ne wayno elage base dawri koye fandal muɗo hay sinno tawi toɓɓe kewɗe garti hen to banggue rapport goto mo ganduɗa ina ɗiɗɗi leydi Sénégal to banggue ko wiyete ko hokkude foddeji yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɓe ha joni wellitade kono kadi toɓɓe goɗɗe kewɗe cirtuɗe ne tawe e nder jayɗe men e oɗo subaka direct news holno dawri Adam Amadou Moussa ko noon nden jayde dawol coow noɓe noddirta ɗum nden ɗon ari ne wayno koye on ɗon phase 2 de plateforme industriel international de Diamniadio gudditaɗo hecci tawi ardi ɗum ko mawlidi Macky Sall jaynekoɓe mbi ko nogas tati ujunere gollal woni ko faada hen on plateforme mo Diamniadio noon ne wayno tan jeeya koye gueɗal patam lamiwal to banggue golle on programme mo ganduɗa to banggue industrialisation ndoɓe noddirta ɗum leydi meɗen Sénégal tawi ni jeeya koye on axe 1 mbo plan Sénégal émergent ɗi konngude noon wi ɗum ko mawlidi Macky Sall e saaha nde udditanno on ɗon nokku holitamonde ni on ɗon nokku ma kay saabo ɗiɗɗidde dendagal wuro lamorgo ngo Dakar to banggue golle jaaduɗe e jamanu ene wayno noon holitamonde oɗo saaha caggal guddirgol on ɗon phase 2 leydi men nana tigui waɗa tabal patam lamiwal fewde ko yiwti ko e to banggue endes ko wiyete ha joni industrialisation so tawi en mbaɗi prononcé on ɗon mono hannirta ni kowona ɗum jaydiyankoɓe gaari titode wonde nde ko toon to Saint Louis guddirgol on are pont international Ousmane Masseck Ndiaye ɓe mbitande ko ɗum hello hesso jogori windede e kammuji leydi Sénégal e on ɗon titre no jaydiyankoɓe mbi on ɗon pôle touristique toon to Saint Louis ene wayno tan ma waw hutorede no fewi e ngal ɗon bowallade diwoje kono kadi to banggue production pétrole kame gaz tijjaɗo leydi meɗen ma waw tigui hutorade ko yewti on ɗon aéroport gonɗo toon to diwan mo Saint Louis jayde le témoin nden ɗon e oɗo subaka hande ari koye exploitation ko fate banggue koɓe mbi masse salarial to banggue état manam hokkirde jobdele ɓen golloɓe to banggue laamu ngu jaynenkoɓe mbi ko ɓurti ene tiiɗi no fewi wonande ɓen fonctionnaire en ɓe kolliti fonctionnaire leydi Sénégal e o saaha ene jaari e kala lewru nane o chiffre 4 milliards e kalis CFA ɗum ɗon woni ko yaltinte e kala lewru yoɓe ɓen ɗon golloɓe saabi noon jaydenkoɓe mbi ko ɗum ine heewi hayni ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko député ji jobdi mumen ene tawi hen kono kadi Mouhamadou Moustapha Ba jaydenkoɓe mbi ko arti hollirde wonde on masse salarial ine jaani e ko sembitini faggudu leydi Sénégal ɗin konngudi sifaji kala e hello joyi e nder nden jayde le témoin jayde enquête nden ari koye fannu goɗɗum ɗum ko ñamande laamu ngu jogini ɗen gollorɗe tawi ko caroje pétrole leydi men Sénégal kono kadi jaydenkoɓe mbi ko ɗum metti walla ni ko ɗum fitnaji ɗi ganduɗa ɗi hannde ina jogori tawede e nder ɓen golloɓe golle pétrole kame gaz ɓe pammini en on société mo ganduɗa ko cerowo on ɗon pétrole oɗo saaha eedi ko yo laamu ngu yoɓɗum 4 milliards e koppeje CFA e on tuma noon jaynenkoɓe dokki konngol Ahmad Guissé mo ganduɗa kañum tigui eeri laamu ngu nde ɓurata wattude hakkille kono kadi hokka ɗin société ɗi ganduɗa ɗi ko golloje fanno gueɗal mumen ha timma sona ɗum tan ene wayno gueɗe ɗe ma jiiɓo no fewi e wiide makko ne wayno eɓe jeeya e eɓɓore plan Sénégal émergent eɓɓore Sénégal ɓamtotone nde jaynenkoɓe ene dokkimo konngol mo yañi hen e hello jeegom e nder nden jayde enquête jayde la tribune nden ɗon e oɗo subaka hannde ari koye o rapport 2023 ko wiyete civicus montor tawi ko liberté civique sanani ɗum noon ne wayno tan ko innamade o wellitade to banggue seppo kono kadi to banggue liberté d' expression woni haalde wellito konnguɗe ko nandi hen jaynenkoɓe mbi ko Sénégal waɗama classé e leyɗele ɓurɗe ɗe yarude caggal to fanno jaynenkoɓe ne pammina on liberté de réunion association d' expression kono kadi ko yiwti ha joni e yuɓɓinde seppo e ko nandi hen force de défense et de sécurité ɓe mbi ko wari manifestant ji mbiyen tawi ko opposition e wiide on ɗon rapport kollirɗo wonde tan ina wayno ngol ɗon cimtol moddini laamu leydi Sénégal saabi noon Sénégal ne jeeya e leyɗele ɓurɗe ɗe yarude caggal e oɗo saaha to banggue ngol ɗon cimtol ɗin konnguɗe sifaji kala e hello joyi e nder nden jayde la turbine ko tawete hen goɗɗum ko alhaali Boy Djiné on ɗon gorkajo cuuɗɗo kaso no fewi caggal nde o accirtano ko ɓoyani jaynekoɓe mbi ko wiyama teppa kadi o nanguira koko yutti koye guykaali yande nokkuji banque hay ko nandi hen
kono noon jayde l'info journal o subaka ari koye o rapport civicus montor liberté civique en 2023 Sénégal ne wayno tan ɓe mbi ko yani joomu musgu no feewi no woni ko janenkoɓe ɓe mbi ɗo e Sénégal ne wayno onon rapport holliti wonde ko droit de l'homme oɗo saaha hannde ine ɗeɗɗa no feewi ko yuti e fannuji ɗi yiɗɓe seppude keɓata kono kadi woni droit ji ganduɗa ɗi jomumen ne kaɗa ɗum hani e pusgol landa Pastef no janenkoɓe ɓe mbiri foof de ngol ɗon on rapport holliti wonde no wayno ɗen ɗon gueɗe ina memi leydi meɗen Sénégal no feewi saabi noon ɓe mbi kadi e coupure on ɗon TikTok e nder leydi ndi hani e fannuji kewɗi foof ɓe mbi tan ko ngol ɗon cimtol jopima leydi men Sénégal saabi noon jaarugol caggal kulɓinigol noon ɓe mbiri e hello jeegom eɗen nden jaydi info li quotidien nden jaydi e oɗo subaka o wi ko Ousmane Diagana cukko hoorejo mbo banque mondial ɗo e Afrique banggue hirnangue wondi muɗum garti e yonude darde nde eɓore witende BRT bis rapide transit ɓe garti limtude toɓɓe joyi ɗe ganduɗa ɗe ko toɓɓe poɗɗe ɗe wattede hakkillaji kono kadi yonnede no fewi mbi ko qualité on ɗon service mo ganduɗa ma wallu ko tolni 320 ujunere tawi ko waɗoɓe yaha gara ɗum ko kala ñande e nder on BRT kono kadi gustugol ko wiyete pollution woni tan duppugol walla curki won faade e kammo umrade auto ji kono kadi ngol gustugol ni ma lime ko tolni e goppi calɗiɗi million to banggue ton ko wiyete ZOS e ko ɗo e duuɓi capantati tijjaɗi goɗɗum ko jayndenkoɓe ɓe mbi ina wayno tan ko temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere gollal ma waɗe créé ko tolni temedere capanɗe jeegom ujunere oto ina wayno tan ma ustono buuli wurlamorko ngo Dakar solution goɗɗo noon koɓe mbi ha joni ko fate banggue ustude ɓittugol transport woni on ɗon embouteillage ɓe mbaɗi ko natal on ɗon bis rapide transit e nder goto e garuji walla ari ɗo e wuro lamorko ngo Dakar Revue quotidien nden ɗon ari koye natal Doudou Wade on ɗon ko jarude to banggue ñawoje kono kadi koye politique o dillata ɓe gari ko yewti ko ha joni e tardugol wadde application manam tan hormade ngal kuulal ko yewte banggue dokkugol koppereje ɗin partie politique leydi Sénégal tawi ummorto koye état kanko Doudou Wade noon o joopi walla o tuumi ko ɓen opposition leydi Sénégal ɗum ko caggal nde haalullaji kewɗi jelte ɗeɗo balɗe ko yewti e financement ji force occulte walla ni lobby international ko yewti wone landaji politique en l'occurrence ex-Pastef kanko Doudou Wade noon o holiti wonde o tuumi lelgol on ɗon application de loi tan rewda ɗon ko opposition leydi ndi kono noon ndewnetenen ko Sud Quotidien nden ɗon wi ko financement des partis politiques ɓe mbi tan tarika ene wayno arti e Abdou Diouf wondude Abdoulaye Wade on ɗon Macky Sall ɓe ganduɗa mbaɗini parrainé on ɗon e statut quo janenkoɓe mbiri ene wayno ko wasdeɓe hormade duuɓi capannayyi jeeɗiɗi caggal ngal kuulal ko naati leydi Sénégal kono de ɓeɗo tato kala ala hen kormide ko yewti e ngal ɗon kuulal caggal nde ngal fawa ɗo e leydi Sénégal woni tan hadde nden koppereje gummortoɗe caggal leydi tawi ko naade ɗo e leydi Sénégal ɗum ɗon noon janenkoɓe mbi ko ɓe tato kala hooreɓe leydi ala hen foof kormiɗo ngal ɗon kuulal ɗin konngudi sifaji kala e natti mabɓe hello tati nden jayde Sud Quotidien le quotidien nden ɗon e oɗo subaka ari koye guignitogol gollorde men laabi hani e nokkuji pattam lami janenkoɓe mbi ko au nom d'histoire manam inde to banggue tarikh Macky Sall yidde muɗum tan ko ruttude teddungal ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe gollaniɓe Sénégal hani ɗo e dunde Afrique ɗum ko caggal nde teska o innitirima gollorɗe kewɗe leydi ndi ɓen hooreɓe leyɗele kono kadi woɗɓe ganduɗa ɓe ko heeɓe gollanade leydi Sénégal ɗin ko guuɗi e sifaji kala e hello tati nden jayde le quotidien battidirɗen ko jayde stade hono no kala ñande e oɗo subaka janenkoɓe gaari koye coftal balli ɓe mbi ko yontere balo teddungal leydi Sénégal voilà Pape Gueye e Balo Touré manam kadi en jiiti omo ganduɗa kan woni Pape Gueye wondude fode Balo Touré janenkoɓe mbi kanko Pape Gueye caggal nde o yowono ko tolni e lebbi nayyi tawi ko FIFA rewda ɗon kanko noon o zuuti hanki toon to Vélodrome o suuti konngudi noon e on ɗon ɓataki mo winde réseaux sociaux wonde on ɗon suspension ko musnoɗo wonno e makko kono kadi ko jurnoɗo tigui caggal ɗin lebbi nayyi hanki noon kanko ɓiɗɗo Sénégal najo ene wayno o jouyi hojomaji seeɗa hakkude mabɓe e leydi e club biteɗo Lyon ene wayno kadi janenkoɓe garti e programme baroɗo teddungal leydi Sénégal Habib Diallo ma bismo al intihad mbo Karim Benzema kono kadi Idriss Gana Gueye kañum ne huccodirta hande o koye Newcastle ko ɗo alkamis hande janenkoɓe garti e toon to Europe e kalme ɓe mbi Olympique de Lyon Olympique de Marseille kañum tigui muñi Olympique de Lyon Manchester City ene wayno ittama on ɗon podium caggal defede hanki toon to Newcastle goɗɗum ko tawete hen ko handball
mondial senior dame ben rewbe 2023 barotidgal leydi Sénégal ina wayna jogori hiwdirde koye ben be Hongrie dum ko yiti on don deuxième tour Lazabas ko dum wonno ko jaade leydi Sénégal ndawruno e odo saha en jarnat ben be ganduda ko yebobe ton télévision Piindi TV eden biyabe adi e robino jayndeji ko jango subaka aljuma ton to télévision inshallah rabbi be jettam be jarama